Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Na musidɓe julɓe tedduɓe, haray no nanirɗon noon, haray ustaas en ɓe darike ɗo jooni, haray ko fii lande ɗen, inchallah. Haray kala faalaaɗo landaade, mo waawi waɗude e étoile 61, ko ɗum woni *61, ko ɗum woni hoodere 61, inchallah. Haray on jaaraama. Inchallah, haray ɗo kala faalaaɗo landaade no waawi waɗude ɗum ɗon, haray ɓe jaabano en mbir wo ko Allah lanɗo newnani ɓe. Alan udditande ɗo adii ɓe waɗde ɓen, ustaas. Sellaje. Naam, assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe ɗo, ɓe numéro mum sakkitori ko 7065. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko min? Naam, ko onon. Ok, assalamu aleykum, ustaas en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗon e jam? Eyi, amin weltike. Bayana on, yo Allah nafir men, nafiran en fof. Yo Allah nafir en fof. Ɗo landal. Naam. Ko min e woɓɓe landodiri ɗo, wo ɓe mari paykun wonkun arde lumba ka ndiyan ɗo. Kono woy ɓe waɗana ɓe ɗon duwa, ɓe waɗa Fatiya e Qul huwallahu e Falaq e Naasi, kono hara ɓe waɗa ko adadu, ɓe inna ko laabi tati. Ɓe inni lan noon kadi wo ɓe waɗana mo Ya Latifu. Min ni kon woni Ya Latifu, wo ko woɓɓe ari ɗon jannguɓe no inna ɓe ɗo, yo ɓe inni Ya Latifu, Ya Latifu laabi jeɗɗi. Min a mi landoto si tawi ɗum no dagi hara. Si tawi no yaadi e sunna Nelaaɗo on, min ni min ko ɗon mi nani ɗum hari. Ɗo humpa noon hari, annduɓe si tawi ɗon faami, faami noon men. Asi on jaaraama. Haray Allah on hino sarƴini ko wiyetee kon jantagol innde makko. Himo manti nokkeeli buy, "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Hey, ko jantagol innde Allah nden on ɓerɗe ɗen deeƴirta. En fof ko nde wonɗen ɗaɓɓitude. Oɗo aaya o humpiti en ko annditugol fii Allah, jantoo mo, ko ɗum ɗon haray annditete. Hadisaaji no woodi aruɗi, wowlay ɗi fii limoore, wano on no ɓe janngiri non, kono ko ɓurɗi ɗin heewude ko moƴƴinaaɗi, ko hadisa mawdu, wi'ugol janngu nde oɗo adadu haa ɗuma, no woodi non e hadisaaji selluɗi aruɗi ko ɗuma, kono ko ɓuri kon sella. Amma janngugol Qul huwallahu e Naasi e Falaqi ko moolor ɗum, hino moƴƴiri du'a. Janngugol kadi Latifu ko huunde moƴƴere, amma jeeɗiɗo mi marana ganndal mum, kono no on ndi no waawi waɗde Latifu piiji, on no adadu bus, hara ko haaju ma jantuɗa. Inɗe Allah ɗen, Al Asmaul Husna, hay ɓaawo memini dambugal ngal, Allah hino woodi no tororte. No gasa inu ɗon yo ɓe janngu Ya Latifu, ko lutfu. Ka oɗa woni ɗon, ko satteende woni ɗon. Himo hattonjini non e moƴƴere Allah nden. Du'orgol Ya Latifu si satteende heɓi, ko min hino moƴƴi. Kono non ko wi'ugol ngol laabi jeetati, on tigi no waawi du'aade yeru wo ko o waawi. E inɗe Allah ɗen ko hino moƴƴi anndugol ɗe e ko hono kadi ɗe du'orte. E piide misal, Allah on no mari inɗe 99 ɗe annduɗen ɗen. Himo mari kadi inɗe goo, hadise on inna ko ɗen ɗon tun. Nokku goo Allah on Nelaaɗo o maaki, wo mi toroyike ma innde anndinɗa jiyaaɗo ma, ma annde hertorɗa. Si tawii ko ɗen ɗon tun Nelaaɗo waɗatano on du'a. O holli ko Nelaaɗo maaki innde nde hertorɗa ma nde anndinɗa jiyaaɗo ma goo, o holli wonde ma ena inɗe ɗa, ɗe inɗe ɗa tun. Kono noone e jaabinaneede du'a, wonde kadi si a noddiri Allah e baŋŋe mo maaporɗa on, jaaba ma on kadi wonde ma hiɗa yaawe nooteede. E piide e yaafo ɗo, goɗɗo hino hattonjini e arsike. On no himo hattonjini e jawdi ma sifa ɗi. Si a noddi ɗo Ya Jabbaaru, ko innde Allah. Kono innde yowondirnde nden e arsike ko Ya Razzaq. Hiɗa faala ganndal. Ko Al Alimu, innde yowondirnde e ganndal. So inni, sa inni ɗon, on no Ya Mutakabbir, nden no innde yaada e ko wiyetee kon ganndal. Kono fof non ko innde Allah. Ko e piide misal, neɗɗo sa yehi a tawi mo ka golle makko, ma hiɗa hattonjini e makko, docteur jon, on saa'i ɗon fiyo haaju ma sottu, a innay ñawndoowo, wallan ɗo mi heɓa lekki. E piide misal, e menuisier jo, wallan ɗo mi heɓa soƴƴaari. Ɓen tuma nden ɗo innde menuisier yaagal e defugol yaada. Innde Allah ɗen kadi aray noon no moƴƴi anndugol honno o noddirte e huunde e o noddirte. Hiɗa faala ɓiɗɗo, wi'a Ya Wahhab. Hiɗa faala ganndal, du'o Ya Alim. Goɗɗo tooñii ma, du'or Ya Jabbar. Allah on ngo, o nanngante ndundarankeejo. Haray ko ganndal haanungal faameede. Haray mi daro wano ɗon. Amma non lummbingol yimɓe ɓen ka laakoy ɗo, hella ɗo, ko ɗum won e yewtude ɗo. Hino e jeyaa e faandude sariya Lislaamu nden, reenugol wonki, hifdu nafs. Ko honto goɗɗo rewata? Ko tawata no hiɗa tanƴini ko ɓuri kon e jaalaade, on tigi no waawi hewtude. E piide misal, goɗɗo ɗaɓɓa visa, o ƴetta avion. Ka hakkille me'en, buy e men si goɗɗo ini ɗo no ƴettude avion ara, e miijototaako fii mayde. Fii kala yimɓe buy no maaya ɗo e avion hara fow. Ɗon, faandude ma nden, ko yo on tigi aru. Ɗatal ngal, hiɗa tañini si on tigi ƴetti avion, ko ɓuri kon kisal no woodi. Ɗon si a addi mo fus fawaaki. Amma koye laakoye wonkoye lumbude ɗo, maa koye baton hoy ɗo, ko ɓen ta kon on qaribul mawt. Laaku mayde, ko non ɓe noddirta koye hay ka journaux ji. Pirogue de la mort. An yoɓa ɗum goɗɗo, o ara ɗon. Ko hay o lumbi, hiɗa mari bakkaatu. Hay o lumbi. Ko sabuna a ƴettu wonki goɗɗo arnuɗaa o yalti. Ɗo wawi wonɗo goɗɗo faljitude e diina l'Islam, hara o jannga. Hay o hawrondiri mo mari bakkaatu. Si a lumbiniiɗo goɗɗo e ɗan ɗo ndiyam, si o lumbi, hiɗa mari bakkaatu. Si o maayi, on tigi no tawa ittugol wonki. Haray ko piiji ɗi jama o yawni, ko woni addude ɗo goɗɗo. Ina fii janngugol ɓe wonɓe duuɓude no, sago hara ko ganndal ngal on tigi tawiroyte Allah. On tigi woni arde ɗo, ina l'Islam o tawi hino no faibli Europe, imo yawtude ɗon ara sakita ɗo diina l'Islam. Ko miile woni addude ɗo yimɓe ɓen. E hoore kadi ɓe wonɓe arude ko ɓuri kon ko yimɓe ɓe tawata fawtaaki hay e gooto. Hara hino fawta, neene maɓɓe be maɓɓe weelaaka. Yimɓe ɓurɓe ɓen tampude fof no ton. Haray enen ko en ɓeydu hulugol Allah, ɓuyten faale e ƴettugol goɗɗo ukka e ɗan ɗo ndiyam. Mo ari ɗon, yo lumban hoore makko. An on ɗo, so on hawtiti, o wallitike on tigi, ko mi inni on, Islam on no e mu'um haray reenugol wonki. Wota gooto e men suusi ɗum goɗɗo. Inna ɗo wi'oto ya Latifu, ya ɗuma. Haray on tigi na golle kelluɗe o jokki. Haray ko ɗum no mi daroo ɗo. Ok, jooni noon ko mi lanndi ustaade, haray noon on ya Latifu ɗon, ɗum ɗon hino dagi waɗugol? Ii, ya Latifu ko innde Allah, hino dagi du'orgol. Hay kiikiiɗe ɗo waawi du'aade ɗum hajje. Hono digiri haaju mum. Ok, non, ko ɓa hari mi annda, min ni min mi annda ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon noon min o mi humpiti on. Ya Latifu ko innde Allah moƴƴere. Hinde moƴƴiri kadi du'agol moƴƴa. Saa'i satti. Ok, jooni ɗum ɗon no moƴƴi, hara ɗa anniyi ko goɗɗo wonɗa e waɗande, hara na hoore ma jooni. Hara ko kala ko faɗa ɗon innde Allah, kala ko faala du'anoɗa goɗɗo ma du'anoɗa haaju ma. Ok, ko woni tun wano noon on, ka landal ka jaabi ɗon ɗo, jooni noon si tawi noon on tigi, hara sa wallitaaki on tigi, on ɗumannoto, bonnay famille on. Est-ce que ɗum noon kadi haray jooni ko ya accu ɗon an e famille ma on haɓon ɗon ka ko ya wallito faalaaɗo arde on? Ɓaawo wi o yiltotaako. Ko ya ta wallu, ko sabuna si o maayi ɗon, ko tummondirɗon ko hiwrondirgol. An ukki ɗon, ukkuɗo ɗon mbuuɗi ma o lumbi ɗon o maayi, ko a yeeso Allah, a lannditoyte fii wonki. Ko ya wakkilo an e yimɓe ma ɓen haɓo. Haray ko ɗum ɗon. Min on ko non haɗa min mi wasiyoto ma. Si yiɗi hara ko ni on tigi hana ɗoftagol ɓe e yeebugol wonki. Ɗo woodi yimɓe buy ɓe maaya. Jooni noon, si on tigi maayi, on wonɗo lumbude ɗon, ko an e mawɓe ma ɓen ko haɓata kon, o lutta e wonki, e ngurndan. E ko o arata ɗon, o maaya. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko kala lumbinɗo ɗon goɗɗo kon hara o maaya, haali ko ɗum ɗon ɓuri. Kono jooni jaaraama, buy albarka, Allah ko mbaraaji. On hara yimɓe ɓen faamu ɗum. Neene baaba ɗoftetaake e wargol wonki. On jaaraama. Jooni men nani. Si Allah jaɓi. En fof ko en wasondir ɗum. Awa, si Allah jaɓi. On jaaraama, Allah ko mbaraaji ɗi. Ko sukaaɓe men kelɗuɓe tun woni maayde e ɗe ɗuma. Ko ɓuri kon hara ko gaynuɓe université, ma naatuɓe lycée, ma doguɓe mawɓe mum. Aaden doguɗo neene mum e bom mum o waynaaki, on o hana walleede. Ko hina e ɗoftaare woni. Ko kanko yeddi. Ko kanko yeddi mawɓe makko ɓen. Hina an innuɓe ɓen, innuɗo on a wallataamo. Ok, naam, Oustaz. Awa, lan udditande hikkiiɓe ɓen ɗo, inchallah. Naam, ɓe naatirɓe email ɗo, Mouhammad Dramé. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. On jaaraama. Alaa toon, Oustaz. Jaaraama, ɗo e jam. Assalamu aleykum, Oustaz. On jaaraama. Alaa toon. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oustaz, min lanndal an ngal naa ko yowti e yewtere mon nden, ko fii enen wonɓe gaa ɓen suufa men ka golle, haray ɓe wallinanay men ton mbuuɗi sak lewru bee, ɓe innoya non ko tuma on tigi lanni golle few, hay si ko contrat hara ko fixe jogiɗaa, ɓe jonnitoya ma fop. No waawa wonde kadi ronka hettude ɗin mbuuɗi. Puisque si ɓe yani, si ɓe yehi faillite, a waawataa hettude, ɓe jonnitataa ma. Jooni non ko fii ittangol ɗin ɗon zakka on. Jooni haray ko honno gerdetee ɗon? Hono si hiɗa felliti a hettay ɗi, gogo ko lakkere ma, ko an golli. Ko noone no yewtirɗon non mi woni e taƴirde. Min mi humpitaaki ko henno woni nder ton. Kono noone no yewtirɗon Allah non, hiɗa waawi accude haa ñande hettoyɗaa o, itta ɗi zakka. Sa hettaali, hara a ittaali. Kono noon sa hiɗa anndi kadi pourcentage majji on, ko jelu e nder 100. Si hiɗa faala kadi a takkiday e ko jawdi ma ndin itta. No sella kadi acca haa ñande hettuɗaa ndi fow, itta ndi Ittanaa ndi zakka ɗon. Sa on siro waawi, ma landuno on say ceerno ɓen kadi, ko honno haray non ndi ittirante. Ok. On faltike? Eyi, mi faltike. E piide misal, ɓe yoɓay on guluuje 2 lewru ndu. Ma ine jooni, guluuje 2 lewru ndu. Ɓe maranay on mbuuɗi 100. E nder hitaande nden hawti ɗon, itta on zakka yeru ɗi jogiɗon ɗin. Ɗii ɗaaɗi ɗi ɓe jogii ɗin, ñande ɓe jonnitoy o yaltino zakka e majji. Ok. Awa, ɓuri, puisque on tigi aray anndaa si hettay, si hettat tigi tigi. Aha, no wawi wonde hay jooni goɗɗo ñawlike ma, hiɗa felliti a hettay, ɗa waawi ittande zakka. Hiɗa sikkiti si a hettay ma a hettata, a waawi accude haa ñande hettuɗa e juuɗe makko o itta. Ok. On jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ok, amin. Ɓuritani hikkiiɓe ɓen ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, Oustaz, on jaaraama batte yewtere nde. Yo Allah subhanahu wa taala waɗan on joddi aljanna. Yo Allah o Min lanndal an ngal ko woɓɓe innimmi ɗo. Mi nanay souvent ɗum no wowle wo si on tigi no defude ni, wano si no ukkude goɗɗum ka wureere no saggini ka yiite, wonaa yo on tigi innu bismillah, ko yo innu subhanallah. Haray noon ko ɗum mi faalaa humpitaade si tawi no yowondiri e binndi e si tawi hara wowlete tun woni. Aha, min on mi maranaa ganndal ɗum ɗon, kono mi tañini golle fof si ɗa fuɗɗaade de ɗa waawi innde bismillah. So ndi kadi inni subhanallahi, mi maranaa ganndal taƴindirgol hakkunde ɗin ɗo ɗiɗi, happangol. Noon fuɗɗagol ukkude. Ka yiite on tigi waɗata. No mi maranaa wondema ukkayɗo e yiite ganndal, ko ya innu subhanallahi, mi yi'aali ɗum ɗon ka winndi. Donc haray ko en fof ko en ɓeydu on ɗo ɗumannagol. Wonande noon faandiiɗo, min on miɗo fuɗɗaade defugol. Ina goɗɗo on ɗa sunnude. Koko huunde, a inni bismillahi ɗa ukkude. E ganndal an ngal e hadiise wi'uɗo on huunde fof fuɗɗoraande, nde fuɗɗoraaka bismillahi, haray ko huunde taƴiinde moƴƴere. Wi'ude, hiɗo waawi wi'ude bismillah haa tabitana en wondema sa ukkay ka yiite, ko subhanallah. Mi maranaa noon ɗum ɗon ganndal. Si woodi marɓe ganndal nder gaa, ɓe wallito en. Kono mi maranaa ɗum ɗon ganndal. Awa, on jaaraama. Assalamu aleykum. Allah jaaraama. Naam, ɗo mi udditande hikkiiɓe ɓen ɗo, inchallah. Haray ɓe numéro mum sakkitori ko 0353. Salamu aleykum wa rahmatullah. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eyi, awa, on jaaraama, men nanii bayaano o, moodi golle waɗi, Allah waɗu men, menen kadi nani jaɓi huutori. Allah waɗi en fof nani jaɓi huutori. Menen kadi Allah mayna on men. Question an on ko goɗɗo goyni lan ɗo wo yawgol e fatunde, wano ko yeyte ɗo yurde fatunde ɓe okkoray ɓe ɓen ɗo wonde jus ma piiwoy ni wara ñaamugol ɗum ɗon du'aaka, haray ko ɗum ɗo mi lanndi, haray ko honno woni ɓe? Ala kulli haal, ko ari kon e fii fatunde, hadiise lolluɗo no woodi, Nelaaɗo maaki moƴƴinane ɓeynguure Yaasir nden, haray hannde ɓe ɓe sohla. Ceernooɓe goo faami e hadiise on wondema si on tigi faatoraama, kanko hinaa yo hinno defangol yimɓe ɓen, ko yimɓe ɓen haani defugol nelda mo. Naam. Woɓɓe goo ndaari alhaali, sahaabaajo wi'a ɗo ɗo, ɗum ɗon ɓe inni hari ko baaso. Haray ko ɗum ɗon o wi'a noon, si an hiɗa mari feere, hiɗa waawi defude. Ko on ɗon woɓɓe goo hinaa yo on tigi defu. Ko jooni noon, si tawii wonii aada yimɓe ɓen, ko si on tigi heɓii faatunde, ko mooɓugol piiji wonta feeto, hino sellana ceernooɓe ɓen, maa lamɓe ɓen, darnugol yimɓe ɓen e on noone. Haray min tigiri nokkel ɗo buy miɗo wasiyo, wondema si tawii faatunde waɗii, tawata na yimɓe wonɓe iwde ka woɗɗi ɗum ma, yo yimɓe ɓen hewtu tun, hiwrondira. Faatule men ɗen hannde wayi wa si tawii ko innde boobo maa peera. Yimɓe aray ɗon, ɓe jeyaa e needi ɗin faatunde, si arii, hara an kadi suno no e maa. Ɓe memmina ɗon ñi'e, ɓe ñaama, woɓɓe memmina fii politique, woɓɓe memmina fii ballon. E ɗin ɗon piiji fof haray ko haanaa. Kono min, ko so on tigi arii faatunde, o waɗanaama ñiiri, ko wiyetee kon har maa yo on tigi ñaamu. Fannda maa haray naa sadakaaji goo itta. Amma ñiiri tun defaandi maa on tigi nelda, o waɗani on o ñaamuɗo, hinaa ella. Ko woni tun rentagol e sifa ɗin ɗon piiji. Yimɓe ɓen hino anndi, yimɓe ɓen si arii ɓe hittinta fii mum, yimɓe ɓen ɗuytay dolle ɗen. A yahay ɗo wano faatunde hannde Europe ka wonɗen ɗo, ɗo maa Hollande, faatoraaɓe ɓen ko ɓe hinni ko yo yimɓe ɓe ñaamu. Hara yimɓe wondi e sohla. Hara ɓuritoore kamɓe ɓe ñaamata. E jamaa on no haani annditugol sifa ɗin ɗon piiji. O wowtinen ɗo yimɓe si en heɓii faatunde, e yahen tun fotten, hiwrondiren. E piɗo misal, si mi watti hila wano Bruxelles ɗo, e hino ɗuyti e nokkel goo ka mi anndi. Maa ka ɗuma, jamaa on fotta ka juulirde hiwrondira. Fii kala ɗum kadi wonde, hara on fof hiɗo hinni sendo jus. Kono hino hayfi e nokkel goo a tawata si faatunde nden waɗi, ɓe nodday wano lewrotooɗe ɓe inna ko haa ɗo haray ko saalu e fottude yimɓe ngara, woɓɓe no sanci darni, hukkondire, e hara mara nafa fus. No jeyaa e needi ndi fatunde, so on tigi ari, ko sohla o arani. On tigi no iwi ka woɗɗi, wano waɗangol ɓen ɗon ñaamete ella alaa. Kono wonɓe ɓen binde ɗon ma ɗuma, ay si ɓe ɗuɗɗinaali, no ɗuytana yimɓe ɓen dépense. Miijito ya heɓu ɗo fatunde, tata gar ko ya hinno defugol, ko ya hinno sendo ñiiri, ko ya hinno kaari ñaami, ma kaari ñaamaali. On fof hiɗon e saare wootere. Alda e fowtindiro. Ɗum ɗon no jeyaa e pinal. Jama on tawata si ɓe ari fatunde ɓe ɗuyta ñaamugol. Découragé kadi defooɓe ɓe. Si ɗa anndi yimɓe ɓe fof si ari ɓe ñaamata, ɓe yimɓe ndira inna, a, yimɓe ñaamoyta, wota e defu ɗum ɗo fof. Sini heɓuɓe ɓen fatunde. Kono ni ni ɗo mo heɓi fatunde ko hattoto miijitaade, honno mi heɓirta jus, honno mi heɓirta defooɓe. Hara wonaali ballal. Ceerno ɓe no haani anndintingol no yimɓe ɓe. Mo heɓi ɗo fatunde, ko hinnoto, ko honno hiwrondirta yimɓe ɓen. Honno hiwrondirta yimɓe ɓen. Agine, kono no en fof ko en wallindir. Kono sonnaaɓe no ɓuri haanude wallitaade fii ɗum ɗo. Ko parce que yimɓe worɓe ɗo buy a wolnaɓe ɓe na ɗulle laara ko sonnaajo on faala, ko ɓen makko feƴƴini, ko neene makko feƴƴini. Ko en huutu, si ben ma maayi, ma biro ma maayi, ko haani kon, si a faalaama ɓe wallitaade, no woodi ko wiyetee kon sadaka jaariya. Haray na yingo ko waɗetee kon ɗon, kaari ko waɗunoo ɗuma, ɗum ko fus. Ɗo ya ƴettu 1500 ɗo, dépense a ɗo yimɓe fiirondiral fatunde. Si ɗa faala ƴettu 100 euros, 200 euros, waɗa yeru ko hiwondirtee kon. Mbuuɗi luttuɗi ɗin, yohu, si tawi juulirde no ɗo, ukka mbuuɗi luttuɗi ɗin toon, fankana hoore ma. May ɗo ɗum ɗo nafay mo. Ma sooda defte Alqur'aana, adda ka juulirde. Ma yatiimaaɓe no woodi ɗo ɓe mara ñaamete. Soodanaaɓe ñaamete, anniira ko sadaka fii may ɗon. Fof ko sadaka jariya. Ma asana koloyru, yimɓe ɗa anndi fulawa. Kame, ka koloyru alaa ɓe sattira ndiyam. Ƴetta mbuuɗi ɗin inna ɗi ɗo, o 500. Miɗo faala ittande ɗi ɗo ben an sadaka. Ko min tun e wonki an kin addi naɓa. Fanna man ɗum koloyru no yarireede. Haray, honno ben ma no mari a ɗuytantaake e baraaji maaɗi. O woni ko buy e men eno yiidi ko wiyetee ko yiingo e hollitagol, accon hakke. Ko hay mayde, ko ɓe wowle wonde ma nden ɗum kadi nde defanano. Hara koye wattu goɗɗo. Mi fillito, mi ɗum ni yiye toon nden. Ko wonde ma defugol ngol, so on tigi defi o jonnaama, har ma ñaamugol. Kono eno haani ceerno ɓen e ardiiɓe ɓen, si tawi ɗum ɗon tawi no sonjude yimɓe ɓen, kamɓe tigi ɓe darna. Ɓe inna yimɓe ɓe wota ɓe defu. Awa, ɗum ɗo mi warte so kama onon karamokooɓe ɓen. Meɗen waajaade nokkeeli buy, onon on kadi tendinooɓe arooɓe defugol ma ɗuma. Ko onon kadi haani wasiyondirde e ɓaawi on fof hiɗon humpiti. Ɗuyten dépenseji ɗin si goɗɗo heɓii ɗo fatunde. Amma jombugal ma innde boobo, waɗen ko welo welo. Fatunde, ɓe arde men hiwrogol. Arde mbete e yeeso suniima. Hay se en wullata, wullinkinoɗen mbete. Ara si goɗɗo, kono a ari e fatunde, a memmini ɗon fii ballon, a memmini ɗon fii politique. Fatoraaɓe ɓen ko ɗum ɓe hinni, ta ɗum ɓe hinni. Kamɓe ɓe anndi ko goɗɗo maayani ɓe. Sa ari an kadi ko haanɗa ko muuseeɗi maɓɓe ɗin ɗuytata. Na ya hinnin ɓe e servo ñaameteeji. Awa, on jaaraama, albarka. Awa, on jaaraama. Naamu, sa, awa, lan udditande hikki ɓen ɗo. Ɗo mi udditan ɓe ɗo, haray lan anndintina yontere hannde, inchallahu, haray ko seekuɓe men wonɓe Gine ka meɗen woni waɗande en bayana, Oustaz Alpha Ahmadou. Haray ko fii sirku, surtout ka naamuuji meɗen, wona sirkuuji ko wowleten e Pular, haray en wattanta yiili. Wona fii Allah e huunde kaari suga ɗin ɗon piiji, haray kadi ɗon ɗum kan woni important. Muraadu moƴƴuru, inchallah. Haray udditani ɓe numéro mum sakkitiri ko 7797. Assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. On jaaraama de, na alaa toon? Jam, alhamdulillah. Sa eno jenti on ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, ya oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi, ceerno en. No mbaɗɗon? A yettude, alhamdulillahi, mo tigi tigi on hannde kadi men nani, yo Allah on waawnu men jogitaade huutora ko men nani kon. Allahumma amin, yo Allah waawnu en fof. Amiina ya rabbi. Haray lanndal an ngal ko ko yowiti e fii julde, e ɗulle ka golle, e si tawi woni hara no ko e saa'i hombo, e o paɗe gollirɗe, ko e saa'i hombo si tawi woni hara no dagi, no haani ka on tigi maska e hoore paɗe ɗen. Si tawi kadi, si tawi woni no haani, haray ko lanndal ngal non, e si tawi woni kadi a arii juulugol ngol, hara alaa ka sujja, ɗon fof no waɗi bidu bidure, a heɓataa nokku ka sujja, si tawi woni on tigi, kono haray ɗa anndi qibla on ka woniri. Si ɗa waawi daraade ɗon, juula no haaniri non, kono ka tura ka ruku'u, waɗa ruku'u on, ɓantoɗaa ka sujuudu, hara ka newe juuɗe ma, anniyotoɗaa ɗon sujja, si tawi woni haray no haaniri non, haray ko lannde an ɗen non. Ko lanndule fuɗɗoɗen gootal gootal, kono ɓee ɗoo hiɗe tiiɗi en. Haray ka julde, aranal ngal ka julde, si tawi woni haray no haani ka maske e hoore paɗe gollirɗe ɗen. Mi on tigi haa a gayni, si tawi no haani ka maske e hoore paɗe ɗen. Mi raadi maskugol e honno e ko wiyetee kon jawrab, honno qiyas, honno ko soketi e ruba, amma maskugol paɗe ko humpitaaki. E ɗimmal ngal ko si tawi woni on tigi haray ka no waawi ka dari, honno ka julde, no waawi daraade, ɓay haray ka sujjugol a waata, iɗa waawi waɗde ruku on fow, ɓanto ka ruku, kono ka sujjatee ɗon haray fow laaɓa, no waɗi loopuure. Donc haray si tawi woni haray ɗon kadi on tigi no waawi sujjude ka juuɗe, ka newe mum. On tigi ka on ɗon gogo, ono ka on tigi juulata o, ko wiyetee kon, no woodi ko wiyetee kon taharatul mahal. Taharatul badani wa thawb wal mahal. Ko ɗi non woni sartiji ɗin. Laaɓal ɓanndu, laaɓal e conci ɗin, e laaɓal ka on tigi woni ɗon. Si tawi ko laaɓal ko faadi ɗon ko ɗiɗo, gooto e ɗiɗo, si tawi ɗi timmaali, juulugol ɗon sellataa. Si tawi no wondema ko mboɗo mboɗo, no woodi loope. Si tawi ellay ko e makko kanko woni an ka suudu gongo, ko ɓen tan o yuumi u, ko yo ƴaƴu, o eɓɓa. Ka o sujjatee ɗon, si tawi noon kadi o maraa nokku o ka o juulata, tawata ka o sujjata ɗon, ino woodi ko barminta mo, ma huunde ko haɗata mo, haray ɗon kadi ko yo ƴaƴu. Amma sujjugol ka juuɗe, mi maranaa ngal ɗon ngal. No, ella. Ko yo on tigi ndaaru ka o waawata sujjude. Si tawi ella arii, ko yo on tigi eɓɓu sujuudu o, tawata ko kanko woni waawata turaade, ma no woodi ko barminta mo. Ko yo huulu sujjugol ngol, ɓaaray maani no woodi. Sujjugol ka juulɗe, ɗum no mi maranaa ganndal. Ok. Ella, assalamu aleykum, jaaraama. Haray en jaaraama boy, assalamu aleykum wa rahmatullah. Yo Allah sow baraaji. Naam, haray mi udditanii ɓe numéro mum sakkitori ɗo ko Mi yewtata ɗo ko kadi noon. Si tawi ceernooɓe no nder ga, tawata no woodi ko ɓe faalaa ɓeydude, maa ko ɓe tanƴini, nde ɓe humpiti goɗɗum ngo, haray ko kadi maɓɓe ko tooni, halfagol fuu alaa. Haray ko ɗum ɗum mi anndintinta jama. Hono ko on ɗon ko yewde noon, no laaɓi. O min hara mi alaa nande. Aw, ustaas en, on njaaraama buy albarka e fii yewtere nden. Men nanii, men faamii, yo Allaahu lanɗo on newnan men no men huutora, newnan en fof. Haray ko mi faalaa on lanndagol ɗo, si tawii déjà mi jarnay on taw fii nde deftere ko moƴƴinɗon, meɗen soodde ɗo nde, meɗen huutorde nde, moƴƴano nde nafude men. Haray yo Allaahu waɗan on njoddi aljanna e fii mum. Allahumma amin. On kadi yo Allah sowa on baraaji huutorgol ngol on no janngira. Faamina on. Amin. Fii kala haray pulaar on no satti seeɗa, on tigi si on tigi kono ɓe wakkilaade. Oui, honno ɓaa on memmini fii pulaar, miɗo anndi no gasara ɗo mari lanndal, mi faamina yimɓe ɓen. Haala Allah kan ko haala tedduka, haala jippinaaka e hoore Nulaaɗo. Faama Arabu moƴƴa, janngana Arabu waawa faamude ka. Si goɗɗo arii ƴettugol kan ɗon haala, naɓa e haala goo, kan haala naɓetee ka mum kadi no haani suɓugol siiwa sinta. Siwta, iyo ka laaɓa. Wi'ay toon wonndema kala ko mi pular ko mi wolta kon toon hino satti ma no ɗumanni. Ko hennu woni waɗde ɗum ko anngal waawugol pular ngol e anngal janngugol pular ngal. Wa aleykum salam. Ah, naam, ko micro ɓe ɗon, si min itti micro maɓɓe on tun ko wolton ko on nanotaako. Ok. Jooni ɗo waawi ɓe fermi, gasa ɓe nanndi ko mon ko yewde. Ii, ɗo min fermi taw haa gayno yewtude après mi itta. Jooni haray ko mi innata yimɓe ɓen, ko ɓeydugol wakkilagol janngugol pular on, faama pular on. So yii wano defte buy no moƴƴinanoo Fuuta, ko ɓe moƴƴinanoo ɗum e pular ko fii yo yimɓe ɓen faamu. Hara on sabi yimɓe ɓen nanay. Kono hannde ɗo jooni, sabi ɗo E piide misal minna, e ya joom nanugol heɗo haala gorel jayngel lo'ngel si a faala malal. Iwngel e Sa'idu Muhammadu el. Buy ɗo inna elan ko kakkaɓe mo no wolde maa ko haala go. Ñande noon ɗum no yuɓɓano hari yimɓe ɓen fof no nana Pulaar. Ɗum haɗa no waawi sa wolani goɗɗo. Sa ini jooni e laral. Fuutanke, ko aaden Fuuta. Laral ko ɗum wiyetee État. Wo république makko on ko Fuuta. Nden ñande sa inino laral, gooto lannditotaako ko woni laral e Fuuta. Hannde ko Pulaar o woni ɗumannaade. Ko e ɓeydu wakkilagol Pulaar on. France, Victor Hugo, si tawiino hinaa français wona janngeede, hannde yimɓe ɓe waawataano faamude ko e ɗum o winndi ka deftere makko Le Misérable. Haray ko e jamaa on faamu, wowtina ɗum, hara hersiraali Pulaar o wowla. Naa ko yimɓe ɓen faamata kon woni hitti. Min ɗo yimɓe buy no woodi ɗo innooɓe lan. Ko Pulaar tun o wowlata. O waawataa haala goo. Nii nii ko wowlugol Pulaar hara jillaali ɓuri sattude wowlugol jilla. Hinaa ko yimɓe ɓen faalete ko yi'ugol ma hitti. Ko ko wonɗaa ko wowlude. Min mi wowlay ɗo Pulaar haa mi gayna. A innataa miɗo anndi harfeere Arab. Haa miɗo anndi harfeere Français. Haa miɗo anndi harfeere Anglais. Siɗa wowlude Français, a yiɗo innu ɗa watti toon Pulaar. A inna, a yiɗataa inndu yo goɗɗo watti toon Anglais. Siɗa wowlude on Anglais ko wano non. Pulaar on kadi hino moƴƴi siɗa wowlude wowla laaɓuka, wowla hikkondirka. Si duuɓi feƴƴi, ko golle ko wiyetee kon ganndal e gollirte. Buy e men no sikka ɗo finugol ko ya innu, miɗo faala yohude onno ka marché, onno ɗum ɗo hinaa disponible, mo kala no waawi ɗum. Miɗo faala yaade ka luumo, ɗum ɗo weeɓa, ko wowtingol hoore mum. Haray ko mi ɓeyditi tun Pulaar on ko yeru ɗum ko jamaa on hinaa yo hersir. Hinaa ko mo waawata haala mum. Hinaa wondema ko waawɗo français ma waawɗo anglais. Ɗum ɗon ko en wakkilo jannge. Ko tawata siɗa wowlude anglais, on tigi jiɓoto siɗa waawi français. On tigi jiɓoto siɗa waawi arabu. Siɗa wowlude arabu, on tigi jiɓo si hiɗa waawi haala goo. Siɗa wowlude Pulaar, on tigi jiɓo si hiɗa waawi haala goo. Min yimɓe buy wonna lan ɗum, kono min ɗum no welammi ha. No woodi innooɓe lan ɗo, on no a waɗay ɗumaaji, kono ko Pulaar laaɓungal tun. Ɗum no hersini. Ko Pulaar, waawgol Pulaar laaɓungal ngal ɓuri sattude. Udditaniimo ɗo. O jaaraama, albarka buy, ko maako ko wowluɗon ɗo kon fof ɗum ɗo no hawri, no hawrani men. Ko ɗum waɗi hay ko fii paykoy koy, ko waɗi men hittini e fii ɗen defte ko tawde paykoy koy waata Pulaar moƴƴa, ɗum ɗon no wawnude ɓe hay Pulaar on. Ko ɓe ɓay hari si ɓe janngi Qur'aana on ko ɓe sifooji mum ɗin koye français on ɓe waɗata. Jooni no wallitaade men hay fii Pulaar on no ɓe waawira. Ko ɗum ɗo fof ko meɗen tawti on ko goonga. Si Allah jaɓi, hara on jaaraama. So on ndaari wano tafoodi, bismillahi rahmani rahim. Buy ko innata bismillah en fuɗɗori an innde Allah. E Arrahman. E on joyo yurme an Arrahman, yurmeteeɗo julɗo e keefeero o. Arrahim, yurmeteeɗo on julɗo on gomɗinɓe ɓe tun ka laaha. Kono si on ndaari Arrahman ko konngol gootol. Arrahim ko konngol gootol. Si an non ka Pulaar a firiri ɗum ɗon sagarawol ko wiyetee kon phrase, hara yaadaali e harfeere waaliinde nden. Jooni non firtugol ko tettugol. So watti yila min minna en fuɗɗori innde Allah huuɓuɗo yurmeende, Arrahman. So a inni huuɓugol yurmeende, ko huunde nde yurmeende nde no hindo hunnditi julɗo e keefeero. Arrahim heerorɗo yurmeende. Yurmeende nde hinde herti. Ko seeɗaaɓe jonnetee, gomɗinɓe tun. Ko wonande mo sawndi no anndi Pulaar on, a taway hannde kadi mo innima tun Arrahman, a inni huuɓuɗo yurmeende, innde e innde. Arrahim heerorɗo yurmeende e innde. No woodi kadi kalfe gon ton ko tawata ko ɓe ɗaɓɓa e Pulaar on. Si inni ɗo jooni, Ghislin. Si mi firtay ɗum, ko mi innu mbordi e ƴiiƴam jilli. Min non so watti ko mi firata ɗon kon ko aaya mi woni firde. Jooni no sa inni ɗo jooni, haray no jilli mbordi e ƴiiƴam. Arabu ko ghislin, ko moo gooto, konngol gootol. Haray ɗum ɗo min ko hen ɗum mi firirta, ko ƴiƴƴiƴiri. No annda ƴiƴƴiƴiri ko mbordi e ƴiiƴam e jilli. defte on no firungo ngo, mi watti illa e nahawu, e ɗuma, kono ko inneten ko en fof woten innu e waawi Pulaar. Haala ka janngaaka, haray a waawaaka. Haray on jaaraama, Hajja, mi weltanike on. Haray mi hewtaali ko lanndal ngal, ko mi wonno lanndagol fii mum. Si tawi won on tino jogii ɗo paykun, hara on tino faala yo kun, honno yo continue jannde makko nden e telemma, hara ko jannde, o waawa telemma ko yowiti e diina kan. Hara ɗon kadi hara o janngoray e fii piiji wondu fiya o fii aduna ɗin. Wano lekkol français on, ko honɗo on tigi waawata renseignorde mum, ko honɗo on tigi waawirta faamirde on no mannora, orienta paykun mum kun? Onon ko honto wonɗon ni? Ko France. Wano France ɗon tigi, haray no woodi, wano ka université ji, hara ka université jannay ɗi fii diina l'islam. Ko ɗum ɗon haan ɗon ɗuma ano renseignaade. No ko woni no ton kadi, ko gasara institut islamique ji jooni, ɗowuɗi, wonɗi jillude français e arabe. Kono ɗum noon ko wano France ton ɓuroto renseignaade. Si tawi haray no hitti on panndi, iɗo waawi lan, mi jonnoya numéro an ka sakkitoru. On nodde lan e yimɓe huwondiraaɓe ton, e lanndoto ɓe, tawata hara ko yimɓe neeɓuɓe ton. E wano France ɗon, woodi INALCO, jannayɓe Pular, haalaaji africain e haalaaji arabu. Ɗum ɗon noon hara ko fii civilisation. No woodi kadi ton haray pellet, organisation ji, hara marɗi duɗe, on no jannayɗi diina l'islam ko toowi. Wano ɓe capaaɓe ɓe yetton ɗon no waajo, e ko ɓuri kon haray sifa no moƴƴi. Kono noon leyɗe ɗe wonɗen ɗen ga, ɓiɓɓe ɓen ɗo, ko yo on tigi eto ɓe jannga. Diina kan si tawi ɓe waawaa janngude ka lekkol, ɗaɓɓa ka ɓe diina. E haray ko ɗum noon min on mi wasiyoto. Wota en yimɓe buy ɗo ƴettay ɓiɓɓe mum ɓen ɗo naɓa e nokkeeli goo, e inna hino janngude, ɓe naɓude ɓe e fii janngugol. Kono ɓe haani humpitagol ko hen ɗum ɓen janngoyta ton e ka ɓe yahata ton, e ko honno ɓe ne'irte. Leyɗe Porto ɗo, tono ɓiɗɗo ɗo ko si on tigi janngi. Si on tigi janngaali, hara koyɗe ɗen no waawi markude biiji buy ka ballon. Ko haray ko wasiyoten ɗo yimɓe ɓe marɗo ɗo ɓiɗɗo. Tono on fof ko minni ton, ko si ɓiɓɓe ma ɓe no janngude. Ko ɗum noon tawde woni tono arugol Europe. Ko si na mari ɓeynguure wonde janngude. So wonaa ɗum, haray, yo Allahu ɓeydu faabagol. Naam, assalamu aleykum. Ɓe maakateeɓe Fatima Bobo. Eyi, naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usayna Jenti. Naam? Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Modi, on jaaraama, albarka, yo Allah lanɗo waɗan on joddi aljanna yewtere nde. Allahumma amin, yo Allah kafidu en. Amin. Jooni, haray lanndal an ngal ko mi faandi lanndaade ko haray ko wano ɗi conci tuwan ko menen sonnaaɓe men duwa wattaade. Naam? Ɗi lanndal an ngal ko wano ɗi conci islam ɗi menen sonnaaɓe men duwa wattaade. Naam. Si men, si on tigi yalti galle wonde haray wano dolokkaaji ɗin wonde no guusoo ka ley. Si tawii no ɗum ɗon on tino waawi juulidude on ɗon dolokke ɓay wonde haray no loppi ni, ma wonde haray dolokke on no daasaade seeɗa. E ɓay no haray wano ɓee no jogii koye mum e woy ko ɓe jinndidata wonde haray hikoye waɗi kasa e cenɗe ɗen fof ma no ɓe jinndinirta ni, so tawi hara ella alaa noon si hawri on tigi waɗutu nanngi o. Ok. Tanƴinagol hino tuuni e fellitugol no tuuni hino serti ka l'islam. Si on tigi no miiji hino tuuni, al baqa'u ma kana, ko wonde mara concol ngol no laaɓi. Si tawi on tigi felliti tuundi no e concol ngol, o sellata juulirde. Amma sonnaaɓe ɓen, ko ɓe ɓornotoo kon conci ɗi daaso, haray no selli juulirgol. Parce que on no selli juulirgol e conco wongo ngol daasaade. Kono si on tigi felliti soɓe e maggol, ko on tigi ittu soɓe o. Haray wondema concol ngol on tigi ɓornotoo ngol, on tigi yaha wara, haray ella alaa. Eyi, naam, on jaaraama. Wonde ay, si tawi on tinno yaade ni ko wano juuloygol nokku goo, haray a waawataa jogaade dolokke, haray ko wano ɗum mi Fus, ko on tigi ɓorno conci. Ko on tigi ɓorno conci timmuɗi. Conci lislaamu ɗin non ko kalfe ɗiɗi. Ko la yashifu, sifu, hara ko saareedu, e la yashifu, hara sintoyɗo. Ko ni woni hara non ko concol ngol hara ngol sifotaako teral ngal non ngal woniri non. Ko ɗon ko saareedu. On tigi no waawi ɓornaade hara ɓanndu fof no surri, no suuɗi. Kono hara a yi'ay junngo no waalori, a yi'ay koyngal no waalori, a yi'ay teral kala no woniri. Hinaa conci haray sonnaajo julɗo. Ino wona kadi hara concol ngol ngol yaaci. Ko wiyetee ko la yashifu. Ɗon hara ko sintoyɗo. Ko wondema concol ngol kadi no waɗa no yaaji, hara ngol nannga ɓanndu ndun, kono a waawaa yi'ude kadi ko woni ley. Ngol ɗon kadi dagaaki. Kala non concol tawata ngol sifotaako ɓanndu ndun, no ɓanndu ndun waalori non. A waawaa yi'udugol ley maggol, haray ko concol Lislaamu. Hinaa ñoongol ngol wiyetee concol Lislaamu maa couleur o. Hay si tawii ko bazin ɓorniɗaa, si ko wax on no ɓorniɗaa, kala conci ko ɓorniɗaa, si tawii ɓanndu ndun no suuɗi, woni ko concol gootol suuɗi fow, woni ko conci ɗiɗi, woni ko conci tati, hinaa ñoongol ngol wiyetee concol Lislaamu. Ko tawata nannga ɓanndu ndun, goɗɗum ngo yi'ataa. Concol wonol ngol ɓorniɗaa. Concol diina woɓɓe goo. Haray ko ɗum ɗon haani waltugo. Buy no sikka ko jilbaabuuji iway ɗin ɗo Dubai maa ɗuma maa Arabie Saoudite woni ko wiyetee ko jilbaabu. Naa concol ngol wiyetee jilbaabu. Ko ngo suuɗata kon e no ngo wayri non, haray ko ɗum ɗon yamira. Se watti illa wano leyɗe Porto buy e men ɗo, noone no ɓornorta non. Ko civilisation ji o woɓɓe goo haray ɗumani ɗe. Buy e men hara no sika kon ɗo woni diina kan. Diina Lislaamu mara noone e ñoongo. Inne ko ɗum ɗo wiyetee ko conci ko pinal. Ɗa waawi ɓornaade hara ko noone no sonnaajo ɓornoto non kam en tiggaare yottiinde e ɓanndu. Ɗa waawi ɓornaade wano Marocain ɓe ɓornota ɗo ni. Ɗum ɗon fof hinaa ɓornateeri woni. Ko ko ɓornateeri waɗata kon e ɓanndu ndun ɓuri e hittugol. On jaaraama, albarka. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, ɓe naatirɓe ɗo email, Khadijatou Ba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. No mbaɗɗon? Ah, mbeɗe e jam, onon le toon ɗo e jam? Ko jam tun, mi yettude Allah. On jaaraama buy ko waajiɗon men ko. Allah o waɗan on ko maddakke mo. Allah okka on baraaji ɗin. Haray lanndal an ngal. Amin. O yewti wano Naam. e juma. Ɓay haray e yahooɓe juulugol juma, farliiɓe lootagol. Naam. Si ɓe yaha juulugol. Jooni noon, si tawii noon lonngal janaaba no farli on tigi. Ɓe yamira lootagol, farlagol ngol ko huunde goo kadi. Naam. Awa, hara ɓe yamira lootagol fii juma on anniyo. Si tawii noon lootagol lonngal no farli ɓe, ɗon haray ko yo ɓe looto laabi ɗiɗi, ko yo ɓe anniyo fow nde wootere ɓe looto. E si ko bee ko feere feere. Kono noon mi faala anndude. Ok, hara on jaaraama. Ngal, diina Lislaamu kan hino lanndii julɗo on ko fanɗi o e nder yontere nden, yo on tigi laɓɓintino nde wootere lootagol. No jeyaa ɗum ñande juma. Jooni ngal no faɗɗi o farli tigi, on tigi no waawi lootanaade lonngal ngal, o anniyo on no fii juma, ɗum ɗon ara yoni. Oh. Ko fatti de? Hey. Awa, on jaaraama buy, albarka. Ah, on jaaraama. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ɗo ko 43 72. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum, Hajja. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On mbelke jam? Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama buy bayaana on, yo Allah hokku on joddi aljanna. Kadi Allah sowa on baraaji, en fof kafida e Firdaws al-Aala. Allahumma amiina. Min lanndal an ngal ko fii lan udditani fayɓe an ɓen kontuuji depuis jooni duuɓi. Ko anndugol si lan la droit ittude zakka fii mum, est-ce que honno? Eey, ɗo haani ittugol zakka e mum. Way. Ɓe, so tawi on hawtindiri hara yoni nisab. Hey. Hara hiɗon haani ittangol zakka. Nde wonno kadi jawdi ɓiɓɓe ɓen ɗo, fayda ko on tigi jeyi. Wo yimɓe huutoray ɗum, ko konti ko ma. Hawti ton ko jogiɗon kon fof, itton zakka. Si tawi hara ko yimɓe ɓe, yimɓe halfinɓe ma tun, ɓen ɗon ko kamɓe jeyi. Oye, ko fayɓe amen uddita na ko halfina. Ɗum wawi was ko jawdi mon no. On hawtitay ko jogiɗon kon fof yaltino. Awa, awa. Awa, on jaaraama buy. Si woni nisaabu, wano hella 2500 euros. Ɗi watti hitaande e juuɗe ma. No fawi seeɗa fii prix kaŋŋe on, kono ka tawto on tigi ɗumanaaki ni wano hella 2500 euros. 2500. Kadi ɗin ɗon senda laabi 40. Ko yaltata ɗon kon, ko ɗum ɗon hara ittanta zakka. Awa. Awa, on jaaraama buy, Ustaz en. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Yo Allah waɗu barke e fayɓe. Ɓe maketeɓe Fa Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On hiire jam, Hajja en? Anta alhamdulillah. Ustaz en no jenti on ɗo. On jaaraama, Ustaz en. Tana wala toon? Alhamdulillah, ko yettude Allah, onon le? Alhamdulillah. Moodi, haray ko weltanagol on fof moɗon. Yo Allah subhanahu wa taala on okku on baraaji ɗin. Yo waɗ men menen kadi nani jaɓi. Allahumma amin. Haray. Haray ko jaɓi. Tun nani. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Allah yoɓir on joddi jannatul firdaus lala. On fof moɗon onon e Hajja en. Min kam mi weltike moƴƴa noon. Naatugol o to ine mi weltanike min kadi ko ɓuy. Allah o suuɓaraaki. Amin. An bindi si Allah jaɓi, inchallah. Inchallah, wane e jam. Naam, allo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah hokku baraaji de, Ustaz. Onon kadi on jaaraama, yo Allah kafido en fof. Amin. Ono min ko landal mi mari ɗo wano lekkol paykoy koy. Ɓe wano janngugol toon wano o religion on toon de. Wano religion ji ɗin ga ɗuma ɓe janna e ɓe ara ko religion. No woodi noon wano rewɓe goo no toon juulɓe, ɓe jaɓataa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen assista wano ɗi religion ji janngugol ɗum. No ko ɗum ɗo noon faalaade nde so tawi woni haray no dagani juulɗo kala janngugol ɗum ɗon e so tawi woni duwaaka. Fay momen ko ɓe duuɓi jelu? Ko duuɓi 8, mo arde 9 e duuɓi 6. On no ɓe lanndoto on so tawi ɗon faala yo ɓe tawe e si ɓe, e so tawi hara yo, on no ɓe jannata ɓe? Ni ɓe lanndaaki ɗum ɗon few, kono ono ɓe, wano oɗa debbo on ɗon, on ɗon woolanɓe ta ɓiɗɗo makko on, ɓiɓɓe maɓɓe ko ɓen assistu ɗum ɗon. Si ɗum ɗon hewti, ɓe ɓiɓɓe ɓe naɓete classe goo, ɓe yaha ɓe suiva cours ji ɗin nokku goo, hara ɓe o tawaaka ɗum ɗon. Parce que ko jiwŋo an kun explique ni lan. Min jooni mi lanndo, mi annda so tawi woni ko duwa, e si duwaaka, mi annda min kadi si tawi mi woni. Ko honɗum ɓe jannata? O religion wano hen no kamɓe? Ya, école on ko école chrétien. Ko aɗo hono ko Allemagne ga mi woni. Ko ɓuri e moƴƴude hara ɓe jannaali ɓe. Ok. No woodi e lekkol ji o hara ɓe suɓindinte si ko l'islam, si ko christianisme, si ko juif, si ko ɗuma. Hono diinaaji ɗin. Kono si tawi ɗo Ɓeɗon sikki ko école chrétien on, ɗuma. Non, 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 jaɓaade. Non, no woodi ɗo hara ko école ji hara ko chrétien tigi, kono hara ɓe suɓindina ɓe. Ok. Kono si tawi ɗa eɗo mari possibilité yo taɓe janna on ɓe diina nasara kan, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Si on anndi kadi assistugol kadi wano piiji buyno toon kadi ko tawata hara ɓe assiste wano ɗi fête ji maɓɓe wano o innugol carnaval ma innugol o Saint Martin ko ɓe yaltata jemmaare ɓe huɓɓina ampoule ji. Mi inni mi gaynaali ko hatti ɗon kon lanndaade. Ah, ok, acce, acce o. Inni ko ɓuri e moƴƴude. Ɓiɗɗo mum on, si tawi no woodi lekkol ji goo ɓe jannata diina. Hara ko janna ɓe science on tun, naɓe toon ɓiɗɗo on. Ɗa, wano ɓen marɓe ɗin ɗon duuɓi, si ɓe jannaama ɗum ɗon toon, ino waawi wonde haa ɓe battina e maɓɓe sansoygol diina. Gogo iɓe fanɗi. Ono wakkilo ɗon ɓe jannoɓe diina l'islam on si ɓe hewtiti. Hara ɓe siifaali kuurji ɗin. Si tawi noon ɗum ɗo fof alaa, ko waajibi e mon ɓe yaha. Haray ko min taw hiɗo waawi ɓe naɓude, kono wakkilo ɗon ɓe jannoɓe ka diina, ka suudu moƴƴa. So wonaa ɗum wano ɗin ɗon duuɓi, no boni jannugol on tigi fii diina. So on tigi wowtii ka, on tigi no waawi waylitoyaade diina, ma o yedda yeru ko jogii ko. Haray, yimɓe ɓe, ɓay ɓiɓɓe mum ɓen ɗo katoliki inna no janneede moƴƴa. Kono ko ɓiɗɗo on arata kon tun wowta innde nden e nokkuure nden, Sainte Marie, e sifa ɗen ɗon inɗe. wi'oytaa mo fus ñande goo, so tawi a innoyii mo, ɗum moƴƴaa ma ɗum, ko e nder mum o mawni. Haray no woodi ɗo boneeji buy hannde. Jamaa o wowtii ɗi ɓe yi'ataa ko bone. Ko wowtugol ngol, so wi wano ɗo jooni o gorko jombo gorko, duuɓi arno ɗin no hari no ñiddani mo kala. Kono mediyaaji ɗin ka ukkinoo e jamaa on ɗo, mo kala e men hannde yi'ay tun pottito, hay si tawii ɗo hino añi ka ɓernde, on mbaatata. Donc haray huunde ko wowtugol. Bone so wowtaama a inni a ittoy bone. Diina kan kadi jannugol ɓe ɗon, ɗum ɗon haray ko bone. Amma feetiji goo no ton, hara ko feetiji diina, si tawi ko fii diina tun ɓe assistata ka lekkolji, haray duwaaka. Amma piiji fijindaaruuji goo ko ɓe waɗanta kon ton, en waawataa happude ɗo piiji fow. Haray ko ɓuri e moƴƴude na on tigi haɗu ɓiɗɗo on e sifa ɗin fanna ma hina yarugol beere, ma noone e multardu. Haray mi anndaali ko hennu, ko wano hennu ɓe innata ɓe waɗu ton. Ni wono o ɗuma ko ɓe watta o carnaval ni, hara ɓe wattoto cunci maɓɓe ɗuma, max o waɗa ɗumaaji, ma ɗum wano ɓe, mi anndaa ɗum no innirte e français on, hara ɓe yaltay wano jemma, hara ɓe huɓɓini jogii ɗumawoy lampuwoy, ɓe yima, iɓe tappa ɓaawo, woɓɓe no tappa gimbeeji ɓaawo, gimbeeji ɓaawo, hara payko koy no yewtira ɓaawo, no wawi goɗɗo no jooɗi e hoore puccu, hara ɓe jooɗi. Si tawi waawi hiwde ɓiɗɗo mo, ko ɓuri kon fof, ko yon reenu mo e mum. Wano on debbo mo inno wonɗo warrude non non. Ɓaa ɓe salaaki, donc haray. Kono non ko wakkilgol janna ɓiɓɓe ɓen diina. Na wi'ugol tun ɓe janngata huunde gari, ko wakkilgol ɓe ɓe jannga diina. Ka wonɗen ɗo, cawun kala wongol ɗo duɗa e janno. En fof ko e wakkilo jannge. Neeniraaɓe o, baabiraaɓe o, sukaaɓe o, si duuɓi aroyi ɗo, yeru ɓe ustaasi ɓe wonɓe ɗo waawataa jannude jamaa on fof. Ko ɗum ɗo ni, mo kala e men yo wakkilo. Ta gooto innu ɗo ko kaari janngantala. Ko leyɗe wonɗe nde mo kala no mari haaju. Sonnaajo ɗo kala, dongalle ɗo kala no haani immingol ɓiɗɗo on no ɓeyngu mum, ma kanko firo o janna mo. Ɓiɓɓe ɓen kadi janne. Duuɓi aroyɗi non, tono on koko janngeten kon. Ka lekkolji ɓiɓɓe ɓen ɗo kadi no haani wakkileede janne. Ɓe Arabuɓe ɗo. Ka yeheten ɗo fof fayda en taway ɓe. Enen en alaa ton. Buy e men no miijo hara ɓe yiɗuɓe. Ko tawata hara ɓe janngi seeɗa ka maɓɓe, ɓe ara ɗo kadi ɓe wakkilo. O yiyay ɗo tram, bus, ɗin ɗo, enen fof eɗen anndi mo janngaa ɗo gollata ɗin piiji. En fof ko e wakkilo. Ka lekkolji wakkilɗen jannge. Ka wakkilɗen jannge. Moodi wakkilo jannga. Ɓeyngu wakkilo jannga. Neene baaba fof ko e waɗu jannde nden mecce men. Konnaagu ɗuytoto hakkunde men, haasidaaku oy, ɗo ko si mo kala men no mari ko hinni seeɗa. Wonay, kono si tawi fof woni e juuɗe gooto, ko gooto tun fewjata. O jaɓataa senndodeede. Ko mo kala men yo aalor janngugol ngol. Ko ɗum noon wasiyondirɗen. Ok, on jaaraama, Allah hokku baraaji ɗi. Allahumma amin. Naam, Oustaz, en jooni, Oustaz Mouhamadou Saliou no ɗo, mi dutana ɓen ɗon hara hatten ɗo hannde, inchallah. Ah, machallah, haray ko kadi maɓɓe. Hono jooni noon ɓe ɗon kadi seera ɓe mari. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ceerno ɓe Liyasi ɓen. Hey, on jaaraama, ceerno, e jam. Way, waylindiraama. Ko min noddunoo naanen, kono tawi miɗo yehi rugol, tawi ɓen ɗon ɓe waawaali anndugol e ko saa'i lanndagol question. Ah, ok, ko sali mo. Amen o Liyasi fof ne. Ah, min fof meɗen e jam, fof no yuuro on kadi no weltani on. Tori Allah wonɓe jentaade ɓen fof mooɗon e kippuɓe fii no marsira ɓe, yo Allah waɗan en fof meɗen joddi aljanna. Allahumma amin. Ɗum ɗo woni yiɗangol leñol muɗum, maapo fii yo taw fof muɗum yaltay e sonja on, hara fof yaltiday e sonja on. Ko ɗum ɗo woni ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama yamira, ko ɗum ɗo ɓe maapani kadi haa ɓe feƴƴini fii mofte maɓɓe ɗen. Donc, surtout noon kadi wano enen, haala meɗen kan no ka yaara yeeso. Eyi, donc haray ko wakkilagol moƴƴa, miɗen weltori maakuuji mon ɗin. Miɗo tori du'a fii ɓe siɓɓe meɗen wonaaɓe wareede Angola. Miɗo tori wasiye mooɗon kadi fii maɓɓe. Nanen ko mi attorno lanndagol ko fii ɓe wonɓe lumbude ka nder ndiyan sabuna ko maakuɗon kon fii ɓen noon tawi yonii lan hay fof salaa ko mi ɓeyda. Kono surtout ɓe wonaaɓe kadi wareede Angola, Ɓay na ndin ɗon tun woni leydi ɗaɓɓeteendi e muɗum. Haray tigi tigi on miɗen yiɗi nanugol ko ɓeydi tan ɗon e fii muɗum. Haray ko ɗum woni nder tan. Salaamu aleykum. Haray miɗo hiwro fof. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray min kam miɗo weltani on takkagol wano laawol kiisal ɗo e golleeji ko jokkano en kadi Liège. Jamaa men fof yo Allahu waɗu ka mandake mo on, yo Allahu kadi waɗu barke golleeji men ɗi. E laawol kiisal ɗo ko moƴƴere men en fof. Mi wano sagataɓe ɗo, e wano Oustaz Mamadou Alpha men fof miɗen jokkondiri. E ko en fof ko en haanu radio. Senen ɗo fof miɗen tummbondirde. Waajotooɗo gooto kanko tun e samburu makko o waawi waɗande ɗum. Koko mi wowlata. Radio gooto hino hitti ɓuri waajotooɓe wuluure ɓe imminta ka saare. Radio gooto mo kala men noon waawi wonde e suudu mum e noon wonno o woniri. So ko ɓeyngu makko ma ɗuma o jento. Waajotooɗo noon waawata feƴƴude salon o. Haray ko en wakkilo e fii radioji ɗi moƴƴa, e fii télévision ji e ɗuma. Haray ɗum ɗo yo Allah suubaraaji. Amma hinde men nde ɗo e yewti ko wiyete nafs, reenugol wonki. Musidɓe men woɓɓe men Angola, yo Allahu waɗu barki e ko e maɓɓe, e ko ɓe jogii kon. E kadi haray hannde ko yewtiten ɗo ko reenugol wonki. Nokku ka on tigi o waawaa, o tanƴinaaki, ko ɓuri ko jaalaade, ko wonki makko no waawi yeebaade, wonugol e nden ɗon nokkuure dagaaki. Tentinii noon si tawata nokku goo hino waawi weeɓugol. Haray ko wiyeten musidɓe men ɓen Angola, si tawii on tigi no tanƴinii, ko ɓuri kon on tigi no waawi maayude ɗon, hara ko goɗɗo wari mo. Ko torotoɗen ɓe, haray yo ɓe ndaaru leydi goo ɓurde e moƴƴude. Buy e men ko ko inta ɓe hootu. Kono hino metti wowlangol goɗɗo immo hoota ka men, an hiɗa jooɗii ɗo. Kono ko wiyeten hay so ko leyɗe wonɗe ɗen binde ɗon, ko tawata wonkiiji maɓɓe no waawi hisude. Yo ɓe seeno noon, neɗɗo kala ka on tigi woni mayde heften. Kono ka on tigi tanƴiniiɗo maayay, maa no waawi wareede, luttugol ɗon haray jeyaaka e ko wiyetee kon e gomɗinal. Kodduriye, buy e men jillindira e ko wiyetee kon dillingol sabaabe e gomɗingol kodduriye. Ko honto goɗɗo gomɗinta kodduriye? Ko so huunde nde waɗi. Ko honɗum wiyetee fawagol e Allah? Ko ƴettugol piiji ɗin fow, tummbindira ɗi, dilla. E piide misal, ara e leydi, tawata yimɓe ɓen alaa ka warireede no. Yimɓe ɓen no ɗumana, goɗɗo wona ɗon, on tigi maaya. Ɗon o on tigi fawi Allah. Mi waɗa noon tun fawagol Allah e oto. Ko ɗum wiyetee fawagol e Allah e soferjo. Ko yo ƴettu oto makko on, o naɓa mo ka garage, o ndaara tawa paanu fus alaa. Piiji ɗin fof hino ɗumanni. O ara o ƴewna yimɓe ɓen, o inna fawaɗen e Allah mahi. Ɗon ko fawagol e Allah. Kono oto o moƴƴa, o ƴewna yimɓe ɓen, o inna fawagol Allah, ɗon ko noone e wartagol. Ɗon hinaa gomɗingol. Ko waɗi o ko Allah muuyi, ko so huunde waɗi. Haray ko torotoɗon yimɓe ɓen, musiɓɓe men ɓen Angola, wallahi no sunini e moƴƴa, ko yiyeten kon sagataaɓe men, saa'i o hino waree. Haray hino muusi, hino yurmi, haray ko torondirɗen ɓe, kamɓe e laamu ngun ton, ɓe ndaaruno ɓe yiidira, ɓe ndaara ko honno ɓe waawata hiwirde. Si tawi laamu ngun waawataa ɓe hiwde wonkiiji ɗin, ko torotoɗen ɓe, ɓe ndaaru nokku goo ko ɓurata moƴƴande wonkiiji maɓɓe ɗin. Hino waɗɗitii, no waɗɗii neɗɗo, ko wiyetee ko reenugol wonki makko kin. Qur'aana ko wi'i, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Wota on naɓu wonkiiji mon ɗin e halkaare. No jeyaa e ɗum wongol e nokkuure, tawata a hooloraa ko jeyɗaa kun, a hooloraa wonkii maa kin. E hara yo Allah on hisin en, hisina ɓe. En fof kadi miijitoɗen ko honno ɗen ka men, no waaweten tabitirde ka men. En fof en lannii yaltugol, mo kala men hino yinda. Wi'ugol ɗo to yimɓe ɓe, haray hino mettiti. Kono en fof association ji men ɗin no haani miijitagol. Ardiiɓe men ɓe no haani miijitagol. Fii ɗum ɓe ka diina, en fof miijitoɗen honno waaweten irde ka men, wuuren ka men. Haray ko aduna en yiɓe e Amérique ɗo ni, aduna on ɗo, ko hannde kadi si tawi hanki mo kala inne mo ka mum ka, anno, neɗɗo kala ko ka mum, hannde ɗum ɗo no ɓurti. Eyi, Allah moƴƴina en. Jooni tawi en du'oto kadi, hara mi watti maako on kadi. e sooke mon. Ustaz, haray Ustaz Mamad Sali en ɗon ga? Allo, oui, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Miɗo ga. Ok, naam, haray ɗon waawi du'anaade ɗon, awa jarna ɗon e Ustaz en ɗon. Kasi, ɗen tori Allah, yo Allah ɓurtu weltanagol ɓe, sabu no enen kan en weltike maakuuji maɓɓe ɗin. Ɓe holli en haa on to kamɓe kadi ɓe rerɗani e honno nete diina kan, haa on to ɓe rerɗani leñol maɓɓe ngol. Yo Allah waɗu en fof meɗen rerɗanooɓe leñol mon ngol. Yo Allah waɗu en fof meɗen maapotooɓe ko honno yaltirten e majjere, naaten e annoora ganndal. Haray, اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر كيد الكائدين وانصر عبادك المؤمنين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم رد كل غائب إلى أهله سالما غانما برحمتك يا منان يا كريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, onon kadi on jaaraama. Ustaz Ɓuroya, onon kadi on jaaraama, albarka buy. Haray yo Allah lanɗo yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Haray o maaku non anndintinay numéro on, haray so tawi haray on wejjitaani, inchallah, numéro mon on. Inchallah, haray min kadi mi weltanike a ñippi, ko wan non kadi Alpha Umaro e Modi Mamadou Aliou, e kala wonɗo wallitaade Radio Kisal. Ko huunde ko min fof, en fof ko wasiyotoɗen. Kala marɗo ɗatal no wallira radio on, haray no tora wallitagol. Woni ko fiira, woni ko feere. Haray eɗen wasoyndiri wallitagol. Minen wonde haray ko ɓuri kon haray min alaa ɗuuɗude ɗumannaade e on no naatde ga, kono na wasi tawi haray inchallah eɗen wondi e alhaaliiji ɗin fof. E minen kadi e sukaaɓe meɗen huuwondiri. Ko wan noon kadi, haray so Allah jaɓi ɓeyday ɗuman on no semmbindirde. Haray ko ɓeydeten e wi'ude, ko mo kala e men gollirka waawiri ɗon. Ɗon en fof e lummboye. Yunngooɓe yunnga, remooɓe rema, winndooɓe winnda, wiirooɓe wiira. Ko ɗum ɗo wiyetee dental kelɗungal. Te haray ko si en hawtitii muraadu, mo kala men golla ko waawi kon. Yaarden yeeso. Ɗuyten faale, ɓeyden muñal, ɗuyten konnaagu hakkunde men. Allah tagi jamaa on ɗo ko 7 milliards ni. Si weetii bin, mo kala heɓay soƴƴaari mum, mo kala heɓay hiraande mum, mo kala heɓay itti ɗum kooƴe mum. Alaa enen ɗo ko hollindirten ngayngu hoy. Alaa ɗo ko hollindirten haasidaaku. Golle no waali, ɓure tanƴinaade, jokken ɗen ɗon. Si weetii bimbi, naange en fuɗanay mo kala. Si an non a wi'i a tun nge fuɗanta, haray a heɓii ko gasata, ko ɗum wiyetee eɓɓugol on non ngesa e keerol. Mo kala e men ɗo e finu ino inna. Mo kala e men kadi ñande maayata ko nden innde o maayidata. Haray ko ɓeydugol muññagol e jokkorde an nden ko 0 031 684 18 0 3 44. Ɗum ɗo ko jokkorde an nden hulanta. 00 31 684 180 344. Ɗo ko mono ono faala hendagol lan wano Viber, Imo, ko nandi e sifa ɗin non piiji. Ko numéro an hulan ɗo mi gollirta. Wonande faalaaɗo noddude hara ko Belgique on ɗo, ko 00 32 4 6 5 6 3 13 62. 00 32 165 63 13 62. Haray ko noon jokkorde an nden. Defte ɗen kadi, miɗo yeeyude deftere wootere ko 85 euros. Eɗen jogii kadi MP4 ɗiɗi, wano noon kadi e CD ji goo. Haray miɗen mari duɗal wiyeteengal Ma'adu Fuuta lil Ulum wa Thaqafa. Institut du Fouta pour les sciences et de la culture. Duɗal Fuuta fii gannde e pinal. Ini menen e Bruxelles ɗo, Ibadou Rahman Laake. Sonnaaɓe ɓen, ɓe fuɗɗoto 13h30 haa e 16h. Ɗum ko asewe e alati. Worɓe ɓen, duhiiɓe ɓen, ittane ma 16h30 haa e 20h. Asewe e alati. Haray ko torondirte, mo kala e men wakkilo humoyo ka janngata. E duɗal wondude e cernooɓe. Cernoojo janngoowo o ɗaɓɓitata ka o waawata faamude. Na innugo ko ɗo mi humi, ko ɗuma. Ko men yetto janngana kuɓɓe amen ɓen, kala ka ɓe tawi hiɓe heɓa ganndal ka ɓuri e faamude ka ɓe woni ɗon. Maa ɓe tañini, ko ɓe yowu e on cernoojo ɓe jannga. Haray ko wasondirten en fop, ko en huutor ganndal ngal aala. Ko jooma aala eeloto. Mo mara aala, kanko ko eeleteeɗo. Haray, wassalamu aleykum. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Moodi, on njaaraama, o saa'i albarka buy. Allah lanɗo yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Haray toujours ɗo men habbiti on kadi ka radio Laawol Kisal, inchallah. Salamu aleykum. Haray on njaaraama, albarka buy. Haray men salmini e wondaaɓe ɓen fof toon, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray Alaji Mamoudou en kadi, e koɗo amen ɗon, haray meɗen salmina ɓe e musidal ngal toon fof. Albarka. Awa, ɓe nanay, inchallah. Inchallah. Onon kadi men salmini musidal ngal fof toon, inchallah. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray no anndirɗen noon, hannde kadi haray en hattay ɗo, haray ɓe lannde mum jaabaaka ɓen, haray ɗo men tori yo ɓe yaafo haa yontere hannde kadi, inchallah. Ɓay haray jemmi seeɗa, haray ko question réponse on kadi ɗuuɗi. Haray yontere hannde ɓe jaabanaaka ɓen, ɓen ɗon kam no waawi naatude law. Haray ɗo men anndintina toujours, haray yontere hannde ko ustaasiiɓe men Gine woni waɗande en bayaana on, so tawi ko ɗum jon yontere hannde jaɓi. Haray ko fii sirku ɓe woni en waɗanoyde, inchallah. Haray ɗon habba on fof mooɗon ka radio Laawol Kisal. Haray ɗon weltana, en torike Allah, yo Allah weltana en fof meɗen. Haray men salmini wondaaɓe ɓen fof ton e ɓeynguure nden fof. Haray yo Allah okku en waalugol e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.